ko non bandirabe tedduɓe heeɗiɓe ene wayno hande jogori ko wulde jaw hande non ciften bandirabe ko le 22 mai nogas e ɗiɗi tawi ko lewru wiyetendu mai hitande ujunaji ɗiɗi nogas e go ɗo e Ndioum tawi ko terrain mo jol fen ko installation woni e waɗe dow ɗo saaha on mo ganduɗa ko bo tawi ko e diɗɗal makko o wondi kamɓe fiyoɓe bawɗi sabareji ɗi ko kamɓe jooɗi ɗo henne kono eɗen coyno to Amidou Mamadou Sy directeur programme Ngatamaare FM kono équipe organisation Dayirou Sar Demba Gacce en e dendagal wondiɓe mabɓe ha kono noon ɓe mbaɗata golle ɗe koye yesso on mo ganduɗa ko Abdoulaye Fall Maccillo Boubacar Thiam eɗen coynomo ɗo Ceerno Nourou Aw ancien gloire Oumar Samba Sow tawi ko animateur radio Ngatamaare donc voilà yimɓeɓe nene mbaɗa installé o ko Abra wontude Mama Coumba Takko donc mbiruji ɗi oɗo saaha ɓe puɗɗima nadde aɓeni puɗɗo wadde ko wiyete ko bakko so tawi ko banggue goɗɗo mbiyanno ɗen ko aɓena leewo no pamirten ɗum noon mbeɗa andi ene wela on mo ganduɗa ko Madi Sy jignaɗo men Malal Ba ko kamɓe tigui mbawi ɗo henne haalde yimɓe kadi paama en etoto bandiraɓe ko mbiruji ɗi goni ɗo o ko Ifra Hammadi Tara donc ko kamɓe goni e lewade ɗo henne seeɗa seeɗa oɗo saaha eɗen gandi yimɓeɓe naati lamba ka kadi Wuli Diaw nene fuɗɗi bamen Madi Sy Seydou Mamadou Dia ko kambar reportage en direct tawi ko oɗo aren kono en direct aussi e radio Ngatamaare kamɓe kucciɗen ɗo kono alaɗo yimɓe gummoraki ƴeewen o ko boywel wirtiɗo Amadou Diop Bobo Ngendi ko kam tigui dariɗo henne bandiraɓe tedduɓe heeɗiɓe hande o noon eɗen gandi hunde nde Wulat Diaw kadi jiɗuwat nde won noon dendagal ko fadano ko ari voilà maren o ko Abi Sidi Ba kono kadi eɗen gandi on mo ganduɗa ko kam woni Abdourahmane Sall kanko woni parrain o mboɗa représenté par docteur Seydou Sall kono en ji délégation mairie o kamɓe naɓe ni mbaɗimo représenté o ko monsieur Oumar Diaw e yesso Amadou Diop Bobo Ngendi e Seydou Mamadou Dia lamba ka ɗo gonɗen ɗo koko jirwi koko gasi wulde so discours aji ɗi gasi rek ene wayno golle puɗɗoto voilà yontaɓe yonaɓe doɓɓe ŋeñameje korbuje kulalatuji no sattuno wade nden ko ɓen tigui jooɗi ɗo henne bandiraɓe tedduɓe hunde nde koko Wuli Diaw ene wayno ɓoyata min gara combat o lewoto ɗo ko Demba Gullal tawi ko ancien gloire toon to Diara ko adine mbiruji ɗi enen mbaɗa ko weɗɗa machallah oɗo woni Demba Gullal eɗen mbawi darde mbiruji ɗi ɗoɗo saaha ɓoyata kammene ɓe mbaɗa ko wiyete présentation nde wonno ɗum koye lamba fuutankagal jeeya daren eɗen gandi on mo ganduɗa ko Samba Haby Mbodj omon o e banggue won gonɗo e ñumanade mo hunde kono to oga banggue heedi banggue sere sere o ko on biyeten Ifra Hammadi Tara woni baɗɗo mayo Real de Madrid o voilà Bayla Mar kanko waɗa ɗo zoom wondude e Djibi Niang ko ancien gloire donc ko kamɓe lewtoɗo bandiraɓe tedduɓe heeɗiɓe aɓeni lewo Samba Haby Mbodj kañum nene woni e wadde to banggue ceefi muɗum walla mbiyen daɗe muɗum ko ɗum ɗon woni e wadde oɗo henna saaha kono noon mbiruji goɗɗi ɗi aɓeni lewo voilà Samba Haby Mbodj e boy wele tawi koto wendin Madi Poli bandiraɓe daari donc Samba Haby Mbodj ko kanko heetata mon soɗon daara tawi ko banggue nano boy wele heeta mon banggue ñaamo ari on biyeteɗo débuté tawi koye lamba kesa pul wona bredeur wona fiyondirde paamen kono noon kankone koye lambaji ɗi ko heno dillata ko kacheji baɗɗi fayida ɓe keɓata 250 000 300 000 ha 500 000 francs goppen ɓe gona e lewade e yesso ɓen ɓe ganduɗa ɓe ko yeɓoɓe Samba Haby Mbodj ligganimo to banggue liital ngal tawi koye dande makko kono noon bawɗine ɗo ko bandiraɓe ɗum ɗo woni premier combat o Seydou Baggal e Boy Sey Seydou Baggal o waɗi ndaala verte Boy Sey waɗi ndaala mbarka ko wojji eyyi Seydou Baggal kañum hette men ka Seydou Baggal kanko e biyeteɗo Boy Sey ndaren Seydou Baggal dicci wofru ñamru ndu omona weyna junggo makko e yesso Boy Sey Allahu akbar cifnen arbitre central o ko gulwar mawɗo baɗɗo ko weɗɗa o wiyete ko Buuɗi Diaw Seydou Baggal kanko woni baɗɗo ndaala verte attention Boy Sey yiɗina demma ko kono jaɓani kanko Seydou Baggal o yatiri caggal ƴeewe bandiraɓe no dillinirta ɓandu ndu Allahu akbar ɗum ɗo ene namdi wadde entraînement Seydou Baggal kanko waɗi gemba verte walla mbiyen ndaala makko verte no wiranno mawɓe men nden
keddo e bangue o woni baddo gemba bodejo on woni boy sey arbitre puudi jaw ancien gloire artiribe o yibe cippiri yimbe be ngari ne jeeba ko lamba mawko ko animateur ji la 102.4 baddum o nyalawmo ko tesketedo 22 mai 2021 dum non natondire cippire yimbe ganno cippiri kala mbo Allah rokki polgu goddo jabar dum Seydou Baggal yi gassi be natondiri aben memondiri cuudi be kiwondiri attention boy sey nen força Seydou Baggal kanyum salima kanko wadi gemba verte kanko Seydou Baggal boy sey nan yida wadde wo prise woni longde cuude de o wawa sutirde mo non kono non bandirabe nawaki Allahu akbar le grand technicien Makki Bokar Sall deñu caméra o ndaren Seydou Baggal e boy sey gemba verto no pamirten Seydou Baggal boy sey wadi gemba barka ko wajji ene wadi ko oli ene heewi gobuji o mon yidi force Seydou Baggal kono Seydou Baggal jabani be goddodirani dole be goddodirani kadi darde Allahu akbar boy sey Seydou Baggal boy sey heede yimbe Seydou Baggal heede meden ndaren Seydou Baggal e boy sey sorni juuɗe mum e balab makko en yidi haddemo yetta do yidi do ko nono jabari kanko Seydou Baggal boy sey yidi jaggude koygal makko tawi ko nyamal ngal kono jabani yidi jettirde mo non werlombo kono kanko Seydou Baggal jabani Allahu akbar la ilaha illallah lamba fuutankoɓe 100% Fouta e nder jumdonde ma sénateur tawi oɗo galado lit kaɗo lamba yuɓɓini ɗum ko les animateurs de radio Ngatamaare FM 102.4 Allahu akbar Seydou Baggal boy sey hunde yori attention boy sey yiɗi jaggude koye ngol heɓani boy sey ne tanta ene bello kono o Seydou Baggal jaɓani ɓe gaccodiri arbitre ɓe garti no annama 3e round la ilaha illallah buudi jawiɓe ɗo gasat nde wonno alaɗo yimɓe gummoraki e falde Podor yebde kaɗo lamba kawadi ko kikiɗe nangue hoore lerata ko nañ attention Seydou Baggal naate makko kanko boy sey naate makko yiɗimo werlade ala Allahu akbar bandiraɓe lamba waɗi kadi lamba jirwi ka weeli Seydou Baggal e boy sey gemma verto woni Seydou Baggal attention arbitre artiriɓe hakkude o wiyaɓe wattu kanko puuɗi thiaw tey ancien couloir omo faami ɗum boy sey en yiɗi force de Seydou Baggal waɗi gemba verto woni ha ko ñabbe no pamirten kono noon o jaɓani machallah aɓe mbaɗi entraînement aɓe padno oɗo ñalawma e yesso parrain Abdourahmane Sall e Abi Sidi Ba ndaren ɓe nangodiri Seydou Baggal e boy sey Seydou Baggal yiɗimo werlade loggi cungooro kono o jaɓani kanko boy sey o lumminimo caggal Allahu akbar juuɗe ɗe keɓani yettade e koyɗe mabɓe boy sey yiɗi jaggude e koyngal Seydou Baggal sali Seydou Baggal o hoolimo ngolo attention ko Seydou Baggal fewjata beelo bilat mo wencita walla ala attention Seydou Baggal o salima boy sey nen fortambo Seydou Baggal salima boy sey nen suura attention la ilaha illallah Seydou Baggal liɓi boy sey o liɓimo jomgu labtungu cer oɗo jomgu mi anda no wiyete kono ndaari Allahu akbar ɗo laaɓi cer bandiraɓe en gartat to banggue bakko ngo Samba Haby Mbodj e boy wele mbo wendi madi boy ene wayno député ari ha sawdiɓe donc Samba Haby Mbodj boy sey nen suuti juuɗe mum ga moni fof waɗi ko mayo baɗɗo numéro 10 kono ɗo écran o jiitan ko Samba Haby Mbodj wondude e Bocar Seck alliance député ha woyi kamɓe tato nde golliri ɗo banggue ñaamo wonande yeɓoɓe ɓe jiyat toon ko boy wele mo wendi hakkude o ko député o ari tan noon ko bakkade wala ɗo combat kono banggue nano ko Samba Haby Mbodj jeey Allahu akbar Samba Haby Mbodj ko kanko woni lewade ɗo gorko mo gorel le champion Mauritanie Sénégal jaɓanaɗo to banggue lamba vraiment le meilleur de sa génération Samba Haby Mbodj oɗo noon ko député Samba Haby nen dikkodira e on biyeteɗo boy wele aɓe dikkodira aɓe cuusodiri moni fof waɗi ko mayo mum numéro 10 taw ko mayo Brésil gembaji ɗiɗi ɓe nandude kono ɓe goni koye dikkodirde
juroɓe ne gadda kalis est ce que fuutankagal allahu akbar oɗo woni ancien gloire biyeteɗo Moussa Mbarodi tawi ko gorko mo Guédé village ndaare Moussa Mbarodi hay so tawi neɗɗo daarimo namdorake mata oɗo ne tinno ala namdorake o woni Moussa Mbarodi kanko waɗi ɗo caya makko timmuba o mbaɗi sufenma makko boɗejo ene tartombo mbiruji jontude oɗo sahaaɗi oye lewotoɗo to ne waɗi laafa wiyete ko Nourou Aw kanko ne ko ancien gloire cey e yeeso ɓen jogiiɓe bawɗi woni bo e diɗɗal muɗum Bayla Mar ñiɓi jungo Moussa Mbarodi leydi mum garen e combat meɗen cakkitiɗo hakkude Alassane Sito Kogga woni baɗɗo Ndala Ɓalewa e on biteɗo Ifra Hammat Tara ɓi Hammat Tara jeeya to Kirira ɗum noon Alassane Sito Kogga kañum woni ɗo o mbiye jam mbaɗe sese Ifra Hammat Tara yi ha ɓattoyi yimɓeɓe o wi ndaare joni laaɓa ceer e yeeso le grand arbitre international taw ko biyeteɗo Buuɗi Diaw gorko mo calɗo Buuɗi Diaw o noddi Ifra Hammat Tara ari darima Ifra ne felliri Alassane Sy ari en tout cas mi anda kono combat jogorani lelde arbitre o sifli Buuɗi Diaw omo ganda Ifra Hammat Tara o mimi hoore Alassane Sy ɓe nangodiri Alassane Sy to Kogga omon yiɗa yettinde juuɗe makko gemba Ifra Hammat Tara salima attention Ifra Hammat Tara jaggi koyngal Alassane Sy o jaggi koyngal Alassane Sy nen bila Alassane Sy Ifra Hammat Tara yiɗi suddemo Ifra Hammat Tara attention oh là là o yiɗi sudde Alassane Sy lokki koyngal ngal o yani Alassane liɓimo lamgu ceer combat o jurani timmani 1 minute ala ko 56 secondes hojo leƴƴende 56 Alassane Sy kanko lewoto ɗo ndam hooti Kogga e ralenti jeeɓa toon combat o taw koye Ngatamaare TV tawi notre cher technicien Macky Bocar Sall ƴeewi o ralenti ceer allahu akbar donc bandiraɓe oɗo wonno deuxième et dernier combat ce 22 mai 2021 terrain mo Jolfen taw waɗi organisé oɗo Localité ko les animateurs de la 102.4 Ngatamaare FM temedere ɗiɗi toɓɓuɗi nayyi